Ni Allah e jam. Minen njiɗmi njewten seeɗa. Bisimilla. Yarande e juulde nde hankadi ari. Hay dara alaa ko njiimi taw alaa ko nanmi. Eyi de. Janngo ko luumo. Jiɗnomi ko dañde ko njogiɗaa fof, dañaa ko ndokkuɗaa mi, daña ko nawmi janngo luumo to. Mi daña minen ko njuuldu. E wono rewɓe oɗon keewi cokor lokor. Min kay aɗa anndi so mi dañi, mi hokkete. Mi alaa. A alaa? Mi alaa hay batte ɗo ngonmi ɗo. Alaa, mi jaɓaani. Kadi mi wiima gila hanki mi alaa. A haalni kam ñalawma, a haalni kam jamma. Mi alaa. So wonaa mi taƴa tew ma mi tottuma. Mi alaa. Baaba galle, laawaare alaa heen. Aɗa jogii. Mbeɗa ka rokkaani mi. Kono aɗa jogii. Mbeɗa jogii. Allah ba mbeɗa jogii. Wallaay. Enen ngondi ɗo, mbiɗa anndi ko woni e ma. Mi alaa, mi tottataa ma, mi wujjataa, mi fennataa, mi ñamlataa juulde ɓenna, heddoo mbeɗa sisiree ɗo yimɓe ne fasiraaɓe am ne njalan. Mi alaa, mi alaa ko ndokkumaami, accam mi yeeta. On ndewat cokor lokor haa laawol neɗɗo wiya neɗɗo nen duka, walla wadde e mon kadi dañon cuutoron juulde ngaybinon neɗɗo. Min noon mi aybinaaka. Mi alaa, mi hokkataama. Eyi, ko woni yeeso daɗaani. Mi alaa, mi tottaani. Jaaraama. Mi hokkataama. Mi hokkataama ko mi alaa. Ii, on ndewan yimɓe hay ngone galle mum en kawja haa kaaɓa njalta en njiya laabi muɗumen. Ii, ɗum wona koye. No mbaɗɗa? No mbaɗɗa, aɗa selli? Mbaɗɗa tampere? Jam woni toon? Mawɗum ni. Mawɗum ni. Jam tan. Ni njiɗmi mbaya. Ii, mi yewnima. Ayi de, min ɓuri. Yaa ko ndukkorɗa? Ko cukalel pottimi ɗa tan feri kam, sukaaɓe ne bonni neediiji. Am bonniri kay. Mbaɗɗa aɗa selli? Min jooni ngono ko noddude mi ni pour ñiide. Min hooram so woɗɗi galle am seeɗa mi nodda tan mi sawdunuma. No mbaɗɗa aɗa selli? A faami kam juulde ari. Ni njiɗmi mbaya. Juulde ari. Juulde ari. Juulde ari kay, walla hakkillam no wona e ma. Comme param ɗon. Darto noon ngonne koye haaldude. Bisimilla, comme mawɗo tan yiɗa ɓooyde e mbedda aɗa faama tan. Eyi, haal tan juulde ari. Juulde ari. Janngo kadi ko dimanche. Ko goonga. Eyi. Min kay aɗa anndi comme parannoɗo ma. E min aɗa anndi min mi accataama. E heddi noon aɗa anndi mawɗo Yuusufu. Goonga. 40 nder wonɗo e enveloppe. Mi anndirno ma ɗum. Eyi. Juulde noon, aɗa faama tan. No mawɗo yiɗiri ni. So Allah jaɓi. Noon tan mbaɗirta. Ko ma moƴƴi inchallah. Fewnu haa feewa. Eyi. Min mi wurti. Hankadi kay ko heddi heen ko. Ko ni tan 40 000 janngo ko dimanche. Bye.